jam wale mon musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayamoɗon pindi tv en garti kadi kattande jomiraɗo ngam yettinandon ko sifa e kele gadane jayndeji leydi sénégal eɗen goni e alkamisa nogas e joyi lewru avril hitande ujunnaje 2024 joni joni palen koye jayndeji leydi men. eɗen puɗɗoro e jaynde Walf Quotidien jayde nde hono no jiruɗon ɓe mbaɗiri e gartidi natal mabɓe mbaɗi toon ko natal biri carsaɗo ha heewi wondude e hoorejo leydi ndi natal muɗum ɗum bo noon yiɗi jofa tan ko gustugol piriji ɗiyete ɗo ete nder leydi ndi ɓe mbita nde ko Diomaye Faye kay ƴetti ñalawma walla ƴetti date ko yowiti e gustugol woni ceergol guuraka ɗo ete e nder leydi ndi ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa ko kañum woni e jayde Walf Quotidien jayde quotidien Le Quotidien kañum arti e ko yowiti e ko ɗin ɗon nomination ngaji woni tan gol ɗon toɗɗogol toon to galle lamorgo to ete ɓe mbita nde ko premier ɓe mbi ko conseil des ministres bannoɗo hanki premier nomination ngaji ɗi kay mbaɗi woni kay ɓe mbi ko grand chamboulement ko ɗum woni ko waɗi ɓe garti noon e guettugol hono o mo ganduɗa kañum woni général Moussa Fall e dow gardidi haut commandant de la gendarmerie tugol ɗon Martin Tine ɗum ɗon ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde Sud Quotidien jayde Le Quotidien arti hen ɓe mbitan nde ko haut commandement de la gendarmerie Martin Tine ko kam kay lomti o mo ganduɗa kañum woni général Moussa Fall ko wona ɗum ko goɗɗum ko tawate e nder jayde nde ɓe garti e nden ɗon eɓɓore ɓe mbitan nde eɓɓore nde kay e oɗo saaha joni woni ko e waylo waylo walla mbiyen eɓɓore nde woni ko e gollede ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni jayde Le Quotidien goɗɗum ko tawate e jayde nde ko yowiti e ngol ɗon toɗɗogol e dow nokkuji gollorɗi ɗiyete e won tan gardigo nokkuji gollorɗi ɗiyete ɓe mbita nde ko militant ji ɗi e alliéji ɗi kay puɗɗima tigui hebde e gueɗal mumen ɗum woni ko tawate e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde Le Quotidien jayde Le Témoin kañum arti tan ko e ngol ɗon toɗɗogol ɓe mbitan nde ko gardugol yoga e nokkuji gollorɗi guendiri nde kay ɓe mbi ko Diomaye Faye fuɗɗima samminde won e koye ɗum woni ko tawate e nder nden ɗon jayde nden ɗon koye noon ɓe garti e toon to port autonome mo Dakar to RTS to APIX hani to aéroport international Blaise Diagne ɓe mbi ɗen ɗon gollorɗe foof de memama woni ardinoɓe ɗen ɗon gollorɗe jippinama woɗɓe mbattama ɗon ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde Le Témoin jayde enquête arti e on ɗon nomination ɓe mbitan nde ko nomination yoga e nokkuji gollorɗi ɗiyete ɓe mbattino ɓe mbi noon ko Sonko kay kañum joƴƴini yimɓe muɗum ɗum woni ko tawate e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde enquête jayde Tribune kañum ko won ɗon fanno arti wi ko caggal lewru caggal ko o joƴƴina e dow gardigu leydi ndi kanko Bassirou Diomaye Faye oɗo saaha kay o fuɗɗima wadde récompensé ɓe ganduɗa kañum woni yiyadiɓe makko ko nonne kadi ɓe garti e guittugol hono o mo ganduɗa kañum woni général Moussa Fall ɓe mbitan nde ko Martin Faye ko kam tigui waɗa ɗon lomti o mo ganduɗa kañum woni général Moussa Fall ɓe garti kadi e ko yowiti e ɗin ɗon nomination ngaji goɗɗi ɗi ganduɗa kay mbaɗi fofoof kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti hen no hannirta niyete kono ɗum ko goɗɗum ko tawate e nder jayde nde ko yowiti e ceergol cogguji guuraka ɗo ete nder leydi ndi ɓe mbita nde ko mesure aji ƴettama hen te ɗum ɗin mesure aji ni ko kañum woni e pattaɗi ko lelata ɗum woni ko tawate e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde La Tribune e jayde Vox Populi kañum koye won ɗon alhaali tan arti ko yowiti e ceergol cogguji guuraka ɗo ete e nder leydi ndi ɓe mbitan nde ene haasi ɗo e 15 e lewru mai ma wod ko yiya e ko yowiti e on ɗon alhaali ko wona ɗum ko ɓe mbi holko Diomaye Faye fatti e laamu ngu ɗo e nden ɗum woni ko tawate e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde Vox Populi goɗɗum ko tawate e jayde he koko yowiti e ɗin ɗon nomination ngaji e ɗin ɗon poste uji ɗi ganduɗa kay ɗo e gardigu woni nokkuji gollorɗe ɗi e nder leydi ndi ɗum bon noon ɓe garti e nomination o mo ganduɗa kañum woni Pape Alé Niang toon to RTS ko wona ɗum ko ɓe garti kadi e ha toon to aéroport international Blaise Diagne ɓe jeehi kadi ha toon to port autonome de Dakar fofoof musidɓe men e jaydiyankoɓe garti hen no hannirta niyete
jayde les échos kañum koye won ɗon fannu tan arti ko yowiti e ceergol woni tiidgol cogguli ɗiyete ɗo ete nder leydi ndi ɓe mbita nde ko tiidgol cogguji ɗi wondude e luwas o hani e emploi des jeunes woni tan golle sukaɓeɓe ɓe mbi fofde o mo ganduɗa kañum woni Bassirou Diomaye Faye nena woni e gollade hen ɗum woni ko tawate e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni jayde les échos goɗɗum ko tawate e jayde les échos koko yowiti e des mesures ɓe mbita nde ko les mesures individuelles woni tan ɗi ngolɗon toɗɗugol ngol ganduɗa kay waɗama toon to paale hanki ɓe garti hen no hannirta e ɗen ɗon nokkuji golloɗe ɗi ganduɗa kay ardinoɓeɓe guittama woɗɓe mbattama ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde les échos jayde las quotidien ne woni tan ko won ɗon fanno arti ɓe garti noon ɓe mbi ko Kurt Bale ko ɗum woni ko musidɓe men e jaydankoɓe mbaɗi ɓe garti noon ɓe mbi ko Diomaye limoge général Moussa Fall ɗum ne ina tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni e jayde vox populi ko wona ɗum jayde las quotidien jafuɗon ko wona ɗum ko goɗɗum ko tawate e nder jayde nde ɓe mbita nde ko Diomaye Faye passe à l'offensif ɗum noon koko yowiti e ceergol cogguji guura ka ɗo ete e nder leydi ndi e jayde Dakar Presse koye on fannu kañumne arti ɓe mbita nde ko gusugol cogguji guura ka ɗo ete e nder leydi ndi Bassirou Diomaye Faye kañum kay e joofima tigui rigui ko ɗum woni ko musidɓe men e jaydankoɓe mbaɗi e gardidi e natal mum so tawi a udditi nden ɗon jayde ganduɗa kañum Dakar Presse mataw toon on ɗon alhaali e jayde Bas bi le jour kañum arti e on ɗon alhaali ko yowiti e toɗɗugol yoga e yimɓe e nokkuji e gardugol nokkuji gollorɗe ɗiyete kono noon kadi ɓe garti e guettugol général Moussa Fall ko wona ɗum ko ɓe garti e alhaali gaz gonɗo hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie foof ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde groupe E-Media nde jayde la libération kañum arti koye e ngol ɗon toɗɗugol yoga e nokkuji gollorɗi e leydi ndi ɓe mbita nde ko gendarmerie port autonome mo Dakar CDC wondude e toon to ganduɗa kañum woni aéroport international Blaise Diagne ha toon to RTS kam e SICAP e SN SAPCO ko pôle urbaine mo Diamniadio ɓe mbi ɗin ɗon nokkuji golloɗi foof de e wayno tan de hono ardinoɓe guittama woɗɓe mbattama toon ko ɗum woni ko jayde nde ganduɗa kañum woni jayde libération kañum woni ko finiri e ñalawma hande o jayde le regard kañum arti e ko yowiti e ko ganduɗa kañum woni ɗin ɗon nomination ngaji honno jirɗo ni ɓe mbi kay ko Bassirou Diomaye Faye woni Diomaye place ses hommes ko ɗum woni koɓe mbaɗi e hello mabɓe arwani o ko wona ɗum ko ɓe garti e guettugol hono général Moussa Fall goɗɗum ko tawate e jayde nde koko yowiti e ko ganduɗa kañum woni ceergol cogguji guura ka ɓe mbita nde ko laamu ngu kay waɗi contre offensif ko yowiti e on ɗon alhaali ina tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni jayde le regard jayde source a koye on ɗon fannu tan arti ɓe mbita nde ko général Moussa Fall viré ko ɗum woni koɓe mbaɗi titré e gardingu jayde mabɓe ɓe garti noon ɓe mbaɗi hen ko yowiti e gunɗon batu ngu ganduɗa waɗino ñande altine nde ñande talata ndeyete toon to galle lamorgo to hakkude hoolejo leydi ndi e ardiɓe nokkuji gollorɗi ɗo ete taw ko secteur privé en ɗo ete leydi ndi ɓe mbitan nde ko condition ngaji ɗi ganduɗa kay ko Diomaye Faye suuti ɗum mo noon jayde nde source a arti hen no hannirta ni ete jayde rewmi quotidien kañum arti tan ko e kaɓanagol ko kala ko yowiti e woni ceergol cogguɗi guura ka ɗo ete nder leydi ndi ɓe mbita nde ko Bassirou Diomaye Faye waɗi commandé un plan d'urgence ko ɗum woni ko musidɓeɓe e men jaydankoɓe mbaɗi ɓe mbi ɗum ɗon ni ene wawi ene haasi ɗo e 15 e lewru darotodu hono ɗum ɗon fuɗɗo yiyede e nder leydi ndi ko wona ɗum ko goɗɗum ko tawate e nder jayde nde ko rapport mo ganduɗa Amnesty e yaltini ɗum ɓe mbita nde ko Amnesty waɗi publié ɗin ɗon chiffre uji ɗi ganduɗa welani e leydi e Sénégal e jayde le soleil jayde guendire nde kañum arti koye on ɗon alhaali ɓe mbitan nde ko yowiti e ɗin ɗon manifestation ngaji ɗi ganduɗa kay mbaɗino tugatma janvier 2021 ha février 2024 ɓe mbitan nde o faya ko e darnugol walla ni faya ko e wadde indemnisé ɓen ɓe ganduɗa kañum e goni e lorinoɓe e ɗin ɗon seppoji e ɗin ɗon violence uji won tan ɗin ɗon fitinaji ɗum foof ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde guendire nde le soleil ɗin ɗon konngudi ina yaaji hen no hannirta niyete jayde stade quotidien jayde coftal ɓalli nde nokku ɗe guddirten jayndeji meɗen kamɓe noon ɓe mbaɗi e gardidi natal mabɓe ko natal o mo ganduɗa kañum woni Moussa Sow Papis Demba Cissé Mamadou Nia kam e Sadio Mané ene gasa taw wonko ɓe jiɗi ɗon haalde ɓe mbaɗi noon ko nostalgie de Niang Sow wondude e Papis kam e Sadio Mané
ɗum woni ko musidɓe men e jaynyankoɓe mbaɗi e gardidi natal mum goɗɗum ko tawate toon ko yowiti e Europe toon ko yowiti e course vers Europe woni wonande kay ɓe ganduɗa kañum hen goni AS Monaco ɓe mbi kadi Monaco tardini sacre on mo ganduɗa kañum woni e Paris Saint-Germain ɓe garti kadi e Liverpool hani e pottital ngal ganduɗa ene jogori wonde hakkude Manchester City kam e Arsenal wona ɗum ko goɗɗum ko tawate e nder jayde ɓe garti e Ligue 1 mo leydi Sénégal pottal hakkude Jaraaf kam e AS Pikine ɓe mbi ɗum won noon wonata ko pottal pattam lamal hakkude ɗin ɗon clubaji ɗiɗi ko wona ɗum ko ɓe garti e basketball ɓe mbi ɓe ganduɗa kañum woni Dakar Université Club kam e AS Douane e oɗo saaha foof oɗo saaha ina goni e caɗele musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw moɗon Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno on rubinanade yoga e kabaruji meɗen jaydiyeji leydi Sénégal hamin ñaago on nde jokkoton ɗoftade programme uji ɗi Pindi TV min ñaagui ken nde mbatton abonné commenté kam e partagé yo Allah hokku en ñallude e dow jaam.